Assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde e moon oɗo subaka alhamisa hannde koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe seeɗen men jejjitaka e laal gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o foof ha oɗon mboro wawa hollude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e Afrique foof no subaka foof ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Baba Moussa Niang bisimilla ma mbani mba Aissata Ndiaye ko noon tigui min calminima min calmini yeeɓiyankoɓe ganduɗa ko plateau men revue de titre kala e subaka ɓen ɓe ganduɗa ko o keppani kaɓani kono kadi meeɗa yatide caggal e rewidade golle Pindi TV ɗo ɓe mbawi wonde nder e bawol leydi kala en calminiɓe Aissata Ndiaye duwaw mo kewɗa duwade a duwa e ɗum de Covid 19 wonde nata Moussa Niang mi haali de mboroso holla en caggal mi yettaki ɗo mboroso hollen caggal kono hollani caggal sa daari professeur Mboup mo IRSF ko mbimo kon tawi nder jaydeje ɗe no mboroso nan ɗo Moussa Niang te ko ɓuuri hen wonde danger woni kala ko ganduɗa ɓeydata ɗum hande Sénégal ko hen daari yeyino ha 100 hannden tawi 300 et quelque cas aɗa andi ɗum ɗon nana ɓeydo nana ɓeydo troisiéme vague yo Allah het amin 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 ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui jayde leydi Sénégal garti oɗon mobilisation walla mbiyenna on commémoration 10e anniversaire mo ganduɗa ko 23 juin 2011 ene wayno noon ɓe garte e ganduɗa kay koye mawninngol oɗon ko amma ɗum ko kay Aissata Ndiaye e wiide jayde leydi Sénégal hoɗele ndi nene heɓono ganduɗa ko jilluji faggude goɗɗi tournéji économique e nder ganduɗa ko juhli leydi Sénégal e noon tigui jayde Vox Populi udditidama Vox Populi ɓe mbi ko 10e anniversaire d'une révolte populaire 23 juin de mobilisation 2 états d'esprit ene wayno tigui on ganduɗa ko ñalawma 23 juin mawninama e nokkuji ɗiɗi ɗo e nder lamorgo ngo nokku goto ko toto Aslem Grand Yoff e nder oɗon terrain tigui wonno toon ko mouvement pour la défense de la démocratie hono oɗon M2D ene wayno toto place de la nation wonno toon ko M23 goto foof de holliti juɓɓudi ganduɗa kay no holliri walla mbiyenno no jaɓɓori oɗo ñalawma ɓeɓe ganduɗa ko makkista walla mbiyen ɓe ganduɗa wonɓe parti au pouvoir ɓe kamɓe M23 ene wayno de ɓe mbi ko on ñalawma arno ganduɗa ko combat gam kayya ndina jencude démocratie leydi Sénégal ko hen tigui ɓe ɓeydi tumnade kono ɓeɓe ganduɗa ko M2D kañumen de goyti ko alhaali 3e mandat e sudde kongi fade ganduɗa ko hooreje leydi Macky Sall jeyde las ko wi las ɓe mbi ko démonstration de force hayso tawi ganduɗa ko place de la nation waɗi yimɓe pancarte uji e gueɗe mbaɗe noon ene wayno de toto Aslem Grand Yoff ɓowli kurum yimɓe kikiɗe hanki o tigui e gardogol ganduɗa ko on hooreje Pastef e ngun gomu yana mara kono kay e on mouvement M2D mouvement pour la défense de la démocratie kongi mabɓe kamɓe oɗo mouvement ko hoore lendiya alto 3e mandat ene wayno kongi mabɓe goɗɗi faade ganduɗa ko ɗiɗon walla mbiyen juɓɓudi walla mbiyen no hoore lendi Macky Sall joguiri ndiɗon leydi ɗin kongi jalte ganduɗa ko hooreje Pastef Ousmane Sonko caggal kan Aissata Ndiaye ɓe garti tigui kongi oɗo no Doudou Sarr coordonnateur M23 wi ko président Macky Sall waɗi satisfaire ganduɗa ko yoga e ko ɓesgu Sénégal namdotono kongi makko tigui ene tawino ndeɗo jayde o wi ko kamɓe M23 so tawi tigui hoore lendi ñawdani ganduɗa ko gueɗe kewɗe ganduɗa ko ɓesgu Sénégal ɗe namdotono tanno hande kamɓe ɓe gummima kaɗon landa kanen tawi nder hello jeegomo hello jeeɗiɗo ndeɗo jayde las caggal kan ɓe garti e ganduɗa tigui ganduɗa ko oɗon hôpital principal mo Dakar mo ganduɗa tigui hande Aissata Ndiaye ine ñamali 1.2 milliard ko prési CFA jayde enquête koloski jayde enquête ɓe mbi ko la guerre des mots yadude natal on gorko mo Kargue Crew gorko mo Kaolack ko wiyete ko kilifa mo Yana Mara yadude natal on gorko gardiɗo ganduɗa kay ko ngun gomo Yana Mara wiyete ko Alioune Sané e yesso oɗon micro kono kay e yesso ganduɗa tigui oɗon public wonno koye nder oɗon tribune walla mbiyen koye oɗon podium hanki toto Aslem Grand Yoff ɓe garti e ngal ɗon potitalla oɗon célébration 10e anniversaire mo ganduɗa ko 23 juin 2011 kongi Mor Ngom e Doudou Sarr kame kongi Ousmane Sonko ne tawi nder jayni o wi ko le peuple est fatigué de lutter contre des pratiques qui viennent sans cesse ene wayno ɓesgu Sénégal tampi haɓanade wona gueɗe e wiide Ousmane Sonko ɓesgu Sénégal yo heeɓo hankkadi nde gam waylude wona gueɗe une bonne fois pour toutes ɗin kongen tawi nder ndeɗo jayne caggal kane heele mabɓe jeeɗiɗo kamɓe jaynen koɓe enquête ɓe mbi ko Macky poursuit des tournées économiques Louga Kolda Sédhiou kamɓe Ziguinchor ene wayno de ɗi woni diwanuji ɗi ganduɗa hoore leydi ndi yaɓani jayde les échos ko siifi hande jayde les échos siifi gardini ɓe mbi ko grave danger ko cours le Sénégal conséquence écologique ganduɗa kay ko taaridi men alhaali ganduɗa ko diƴƴe walla mbiyen pohpolam leydi caggal teskede yogue kulle ne maayi toon ene wayno saabi ɗum ko décès marine gueɗe mbaɗe noon ene wayno de oɗon gaz kamɓe pétrole tigui
batteɗe exploité mo BP projet oɗon tigui saabi ganduɗa ko yoga e ganduɗa ko kullon tawete ko e maaje leydi Sénégal maaje kadɗe tagui hande oɗo saaha ene teska e mumen ŋakkere walla mbiyen teska e mumen caɗele no fewi ɓe mbi ko les grosses menaces sur l'aire marine protégée de Saint-Louis e tedditama walla mbiyen ɓuuri tentude oɗon alhaali noon ko diwan Ndar leydi Sénégal kanen tawi nder helloji ɗiɗi caggal kan ɓe gaari natal on ɓiɗɗo mo con Balago Seck on hoorejo ganduɗa ko on orchestre Ramadan kono kadi on woni presse faramaren Wali Balago Seck on alhaali ganduɗa ko Range Rover ganduɗa kay ko jokkodirnoɗomo walla mbiyen gaddunoɗo caɗele hakkude makko e on gorko biteɗo Ibou Touré kada haala waɗi hande duuɓi joyyi kono ɓe dartinomo yesso ganduɗa ko tribunal ene wayno de on juge d'instruction Aissata Ndiaye rewti kaɗon haala ha saaha goɗɗo holko ganduɗa ko oɗon juge suuti fade Wali Seck e Ibou Touré kamɓe Pape Massali Nia Abdou Dieng Serigne Mbacké Gueye Sanou Kébé ɓen kala ɓe ganduɗa tiguen tuma e oɗon ala haali uddir jayde leyse ko kanen tawi nder hello maɓe tatam jayde l'observateur addi ko natal ganduɗa ko nden jinde ɓurde mawnude e lamorgo leydi Sénégal on paami tigui nden jinde Mabos Aissata Ndiaye ɓe mbi ko Mabos les incroyables découvertes ene wayno ko tawa toon ko hunde hulɓinide ko hunde nde ganduɗa julɗo kala ne foti hulɗi ɗum ko hoore tigui ganduɗa ko neɗɗo ene sooma e bagui danejo subhanallah ne hayso jini kay ene sooma e bagui danejo kono Aissata Ndiaye ko ɓuuri hulɓinade tigui tawama toon woni hollum capantati e ɗiɗi taw ko tigguyon no tigui werlaɓe toon en ganduɗa ko jibinaɓe tigguyon keccon ɗum noon kala tawama e nder ndeɗo jinde kanen tawi nder hello jeeɗiɗi kono kay ɓe ɓuuri artude ganduɗa ɗo e hojomaji walla mbiyen oɗo saaha mo gonɗen horejo leydi ndi ne foti yilloyade e nder ndeɗon jinde nde ganduɗa tigui Mabos ɓe mbi ko à quelques heures de la visite du président ɗeɗo gueɗe tawama toon ɗo to ganduɗa ne heddi hojomaji walla mbiyen heddi waktuji hoore leydi ne yillo e ndeɗon jinde tawama toon ɗeɗon gueɗe mbaɗe noon caggal kane ɓe garti e ganduɗa kay ko oɗon professeur Souleymane Mboup gardiɗo URSF e wiide makko il faut se préparer à une troisième vague de Covid-19 wadde ndiyen ganduɗa kay Aissata Ndiaye hayso duwama jabama ene manque ha joni tigui ganduɗa ko oɗon rafi Covid-19 ene jokki layde ɗo to ganduɗa leydi Sénégal ene simta temete to ganduɗa leliɓe cellani oɗon rafi kane tawi nder hello mabɓe tataɓo kamɓe jayni hen koɓe Youssou Madjiguian jayde quotidien le quotidien de Madiambal Diagne nde arti ganduɗa koye nomogol oɗon conseil des ministres hanki ko erreur walla wona erreur kala no wawno siforade Antoine Diome arti waɗi rectifié oɗon erreur ene wayno Aissata Ndiaye e oɗon nomination conseil des ministres hanki on tigui ganduɗa ko laamu leydi Sénégal walla mbiyen ɓen ardiɓe ko Macky Sall walla Antoine Diome gote mabɓe nomi on mo gonduɗa tigui ko basnoɗo fitano mo walla mbiyen ko jaltuɗo aduna Moussa Gadio on gonnoɗo ancien adjoint au sous-préfet de Thiès Nord kañum tigui basno fitano mum guilay lewru avril lewru février ko kañum de noma hanki conseil des ministres woni hunde hawde ganduɗa kay ko yoga e ganduɗa tigui jayniyankoɓe leydi Sénégal kanen tawi nder haala mabɓe ɗiɗeɓo kamɓe ɓen jayniyankoɓe ganduɗa tigui ko le quotidien eɓe garti tigui ganduɗa ko oɗo célébration 23 juin Macky dans tous ses discours ala haali ɗi ganduɗa kay holno on ñalawma siforno ñande 2011 holɗin konngui ɗi ganduɗa hoore lendi wirno hen uddinde ɗon jeyne ma taw hen kaɗon haala kono kay hello mabɓe sappo e ɗiɗi ɓe gaari ko oɗon fanno coftal balli caggal nde Sadio Mané wondi mum suude konngui e gonka dingle leydi Sénégal stade uji ene wayno de nguɗon baddu jagore ñalawma hanki hoore lendi Macky Sall suuti walla mbiyen ƴetti pellital Aissata Ndiaye artude hen wonde de ɗen dingre yo gartire walla mbiyen yo pewne no hannirta ni gam bismade woni potite jayde gendire le soleil ari koye oɗon stade mo ganduɗa ene tawe to jaam ñaajo sa yeli oɗon werla faade Koufoute Koumbalou Mama e dow tali tigui ma sowno oɗon stade mo ganduɗa Aissata Ndiaye e oɗo saaha juɓɓudi makko nen yaha so tawi jayniyankoɓe le soleil kalani en mbaɗani Mahamadou Mamoudou ene wayno les travaux du stade avance à grands pas oɗon stade mo ganduɗa ko Sénégal stade mo 50 000 places ganduɗa tigui nenen juɓɓudi no hannirta ni ɗo e ganduɗa tigui hirande Sénégal tigui ene wawi bismade pottite e ngal ɗon dingiral pattam lamiwal ngal ɗon dingiral jongal ngal ɗon dingiral holliti mbaɗi mum hayso tawi suwa gassa ene wayno noon ɓe garti e ganduɗa ko ɗiɗon infrastructure uji ɗi ganduɗa koye président Macky Sall suuti ɗum o wi ko ganduɗa ko normaji stade leydi Sénégal tigui e stade uji ganduɗa taweteɗe e diwonuji leydi Sénégal tenti stade uji ɗo e lamorgo ngo yo pewne yo kadi jinde ɗum saabi ganduɗa Aissata Ndiaye o waɗi convoqué réunion présidentielle gam artude oɗon programme d' infrastructure nodduɗo on jagorɗo coftal ɓalli leydi Sénégal Matar Ba komi oɗon jagorɗo budget kam e finance maire mo Boké Diallo ɓe Abdoulaye Daouda Diallo uddinde jande hello ɗiɗeɓo hello ganduɗa ko nogas nayima taw ko hen jayde libération ari ko ganduɗa ko ela haali on gorko mo Irlande gorko tubak mo fitano mum yoɓa to sali ñahñahal wonno koye balɗe ɓennuɗe ene wayno oɗon enquête losko oɗon alhaali tumi ganduɗa ko jofi ko on mo ganduɗa gardanoɗo oɗon galle woni oɗon vigile kañum de fawa junggo gam kay losko oɗon alhaali wargo oɗon gorko kanna ko enquête exclusive woni ko jaynen koɓe libération mbaɗi e mum caggal kane Aissata Ndiaye ɓe garti oɗon commémoration 23 juin
kanen tawe nder hello maɓe jeeɗiɗo kamɓe jani koɓe ligirade coftal balde stade Nathan Ryan Sterling gorko mo Angleterre, Leon Goretzka mo gorko mo Allemagne, Kevin De Bruyne le Diable Rouge wondude CR7 Cristiano Ronaldo, Luka Modric kam Laporte mo leydi Espagne ene waynode ɓe gartiya eɗen pottite mantininde ganduɗa ko teskama hanki hakkude Portugal e leydi France 2 buts partout, Allemagne Hongrie 2 buts partout, kono de ene wayno ɗiɗon club aji kala walla mbiyen ɗin équipe aji kala mbaɗi qualifié e oɗon ganduɗa kayya ko 8e de finale coupe d'Europe ɓe garti e natal on gorko mo leydi France on numéro 19 hay so tawi ko noon fo portata to ganduɗa ko leydi Espagne to Real Madrid o wiyete ko Karim Benzema heɓde doublé fartague tigui woni ko heeɓi kono kay Cristiano Ronaldo ko noon tigui waɗi waɗande Portugal hay so tawi ko 2 penalty consécutif Benzema ganduɗa koye Cristiano Ronaldo ɓe mbi ko signé de doublé Allemagne forceps la Pologne mise en KO Benzema. Il y avait sur moi cette pression de tout le pays ene wayno tigui ganduɗa ko wakkilare walla mbiyenna yidde ko leydi mabɓe France foof ene wonno e ganduɗa ko posé sur ses épaules woni sababu tigui wartade mo gaɗum puttalla e sen jeeya hanki den jii beele mo Samba Diop weltede ɗon pottite ɗum de wono ganduɗa ko tungunde ne e ganduɗa koye kelle gadane jaydi leydi Sénégal e o subaka alkamis noon tigui Moussa Nia ɗum ɓurno tengtude hande jaydeli ɗi min gaddani on ɗum en jokkatane banggal yete fait divers walla mbiyen gueɗe rendo noon haala ruttoto tan koko ganduɗa haalanoma hanki woni 23 juin mawnintenoɗo ɗum ɗon noon hanki mataw ayi Moussa Nia ko pottite ɗiɗi mbaɗa ina waɗi noon ɓe hernoɓe ɗo to Grand Yoff e kadi ɓe ganda kañumen gonno to place de la nation walla place de l'obélisque ɗum ɗon noon hanki kamɓe wonnoɓe place de l'obélisque ɓe kawri toon ɓe jewtide koye mabɓe mataw tan ɓe kolliti kadi weltare mabɓe e kadi 23 juin mo ganduɗa yete ɓenni kono noon ɓe daño hen tan ko mataw ɓe dañino foɓɓude kelle hay so tawi no wiyete ni koye dow ƴiijam koye dow pittali ganduɗa mbasama e nder leydi ndi koye dow mette wonno kono noon ɓe keeɓino tan tappude kelle beelemma saabu ɓe dañino ko ɓe jiiɗi ko hanki noon mataw pottiteɗe jiiɗani saabu discours aji Moussa Nia gonano gotum hennoɓe to Grand Yoff to kamɓe ɓe kolliti tan ko wonno ɗo ko mataw ummaki ɗo taw ha joni saabu kamɓe koye mabɓe mbi ko leydi ndi yahani tene so woppirama niyete ɗo umminoɗo tan ko ɗon fayata so tawi ni wonani ɗon ɗum koye konngudi mabɓe kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe kenno to place de l'obélisque ine jeeyano hen noon hewɓe ɓe ganduɗa yete jiyama hen hettuɓe banggal luldiɓe hewɓe jiyama toon ko wayno Ousmane Sonko en e woɗɓe ko toon ɓe kenno kamɓe ɗum ɗon noon hanki ƴewtida ɗo e nder leydi meɗen Sénégal Moussa Dia ko noon tigui toto Aslem Grand Yoff no mbiɗani tawama toon Ousmane Sonko kono kay yiya ɓen ɓe ganduɗa tawnoɓe ngal ɗon digiral jaɓɓimomo jaɓɓal pattam lammi walla kono kay waɗi discours fade hoore leydi ene wayno muujiba ganduɗa ko waddeɓe komammude oɗon journée wonno e tan jeeyayi ko hollude yeɓesgu leydi Sénégal hoore leydi Macky Sall ala coppal wadde 3e mandat kono e muujiba oɗon ñalawma ko en tant que wiyama anniversaire ko ñalawma wadno ko les faits de la journée ou bien ganduɗa ko ɓurno tendude ñalawma ko ɗum ɗon poɗɗo artude alay ko ɓurno jojjude hanki ɓen ɓe ganduɗa ko maayɓe e oɗon 23 juin no mbiɗa hanki ni ɓen tigui ponno waɗede commémoré ponno waɗede rendre hommage kokke ganduɗa fartague par ce que on démocratie leydi Sénégal wonno koɓe kaɓanto ko on réforme constitutionnelle wonno koɓe jaadani donc ils sont partis mais pour le pays ils ont versé leur sang donc nak fonno harujinde ñalawma hanki o hayso tawi M23 waɗi toto place de la nation waɗeɓe rendre hommage on vivra hommage hollite ganduɗa ko leñol mabɓe ɓe noon jahani perte par ce que ɓe jahno ko haɓana leydi ko ɗum ɗon ɓurno jojjude ñalawma mais ko ɗum ɗon tigui woni ken jeyani sur hande ɓe kamilaji e gueɗe mbaɗe noon kono ha joni ko intérêt politique division walla mbiyen la guerre des mots ɗum ɗon ko mobilisation goto e mabɓe foof ganduɗa so leñi ɓuurat tekkinde ko banggue mum tentuma ganduɗa ko ɓeɗon M2D mouvement pour la démocratie ene wayno kamɓe da je peux dire ko ils ont raté le sens ou bien la quintessence de la journée hayso tawi ganduɗa ɓe koɓe kaɓaro ko cause noble walla ils sont dans leur principe ene ɓurno harujinde journée hanki o artirde ganduɗa tentinde wiide ɓesgu Sénégal le peuple gouvernement so woni ɗo ko sababude mon hay sappiɗa noon tigui Moussa Nia e ɓe
ɓen wasnoɓe hen pittali mumen ene jeeyano hen Mamadou Diop ene jeeyano hen policier mo ganduɗa wasino hen fittandu muɗum ene jeeya hen woɗɓe ɓe ganduɗa mbasi pittali mumen ɗum ɗon nde ɗon haare ha yetti ha tengti ñalawma 23 juin tawde noon ko haare wotere wonno koko mbiɗa ko ɓeɗon hanki indeli mumen ne ponno innede kono kadi darde mumen ne ponno kadi ruttinede ko ganduɗa ko ne foti eɓe ponno jarnede no fewi Moussa Nia kono noon koko mbiɗa ko politique so darima tan mataw won intérêt ji ganduɗa suuɗoto saabu politique mataw ne wawi wiide ko intérêt mum personnel tan ƴewata intérêt goɗɗo ɗum ɗon fof noon koko ganduɗa yette ina ƴewtinda e nder leydi ndi hanki wona ɗo banggue wona banggue oya ɗo ganduɗa ƴewtindama ɓeɗo sukaɓe wasnoɓe hen pittali mumen eɓe ganda daranima kaaɓi leydi ndi ha jeehi hen indeli mumen inna e ko wayno noon tigui mataw Moussa Nia koye ɗi konngudi uddeten roɓɓindu jaydeli meɗen tuttude won adi